Neɗɗo goo nawnuno nawnaare haa gasi tawi ko marɗo jawdi, milliardaire jo. O naɓa e nokku goo haa gasi tawi fof ngon kupi. Ɓe addani mo gaz, o fof oxygène. O foofiri oxygène on ɗon ɗen 30 minutes haa gasi. Haa foofaango Allah ngon artoyi. On saa'i o heƴi ɓe inni wondema foofaango ngon arti jooni, o daɗi. Yo yaw, ɓe addani mo facture mo 500 dollars. Fesi, o wulli. En e ko mbuuɗi ɗin ɗuuɗi, o wulli moƴƴa non. O inni na mbuuɗi ɗin ɗuuɗi, ɗum ko husni. Wo ko Allah jaɓiti foofaango makko ngon beru 30 minutes. Allahu Akbar. 30 minutes mi yoɓinaama 500 dollars. Bii mi tagaa, mi heɓi duuɓi 70. On facture ɗon si aroyi, ko jelu mi yoɓoyta? Ko jelu mi yoɓoyta on facture si aroyi? Mi heɓi duuɓi 70 miɗo foofude oxygène Allah on. Allah jatti ɗum ɗon, ber 30 minutes onon ko okkuɗon mi ko mon kon, wi'on 500 dollars. Allah. Si Allah addaniima facture mo 70 ans, duuɓi 70, ko no mi gerdata ɗum? O inni le Allah wi'i le o lannditoto hettay, summa la tus'alunna yawma idin anin na'im. On lannditoto, on jonnitay ɗi fof. So rewaali Allah, ber ko foofuɗon kon fof ñande darngal on yoɓay. Ber ko gite mon ɗe yii kon fof on yoɓay. Ber ko ɗaanɗon kon fof on yoɓay. Summa la tus'alunna yawma idin anin na'im. Ɗum ɗon ko senngo goo e taqwa ko tasketee e hoorugol ngol. Ko tawata hino ñaametee on kono a memataa. Haa gasi. Si iwtii ɗon kañum kadi, ko jeyaaɗo on, ko bi maana ko kulol Allah ruuhuyankewol, wongol heyɗitude hakkunde makko e taguɗo mo. Sabu hay gooto haɓɓaaka fii wuuru. Mo kala no waawi suuɗaade ñaama. Mo kala no waawi suuɗaade yara. Ko jaɓɓini mo kon haa gasi o haɓɓaaka, o forsaaka. O jaɓi, o waɗi dewal ngal, ɗum hino ɓeyda kulol Allah e makko. E annditugol kadi wondema jaka no woodi yimɓe ɓe heɓataa ko ñaama. En hey ko ɗon ka muusi kon, hey ko heege muusi kon, ɗum hino nodda goɗɗo e on kulol Allah on taqwa mo aya o yii ɗon. Hino adda kadi weldigal e huwondiral hakkunde jiyaaɓe julɓe ɓen. Haa gasi o zakatul fitr ko ittoyte e o muudo. Kala mo jonnuɗaa ɗum o yejjitantaa ma ɗum aduna. Ɗum ko économie moolanaɗo, expert jo algérien jo, a microéconomie, julɗo, o wanno ɗo séminaire haa gasi, o janno en ɗum ko milliardji, milliardji ɗum woni yaltinde Algérie, yaltina yimɓe pauvreté e tampere adda ɓe hettaare. Ɗum ɗon fof hino e nder bi maana kulol Allah ngol e nder ndu ɗo lewru suumayee teddundu. E annditugol no maakirɗon no wonnema nde ɗo Alqur'aanaare teddunde. Ko e nder ndu ɗo lewru suumayee woni ko o tippi Allah daali, shahru Ramadan allazi unzila fihi al-Qur'an. Ndu lewru suumayee ndu Qur'aana on tippinaa e muuɗum. Tawi no hudan linnaasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Ɗum ɗo kañum kadi e o jemma wonɗo gunndoo aduna on. On jemma wiyeteeɗo jemma Laylatul Qadiri, ko o woni gunndoo univers on, gunndoo aduna on, ko on jemma ɗo. Ko ɗum waɗi si Qur'aana wi'i, "Inna anzalnahu fi laylatil qadr." Min tippini nde Qur'aanaare e jemma kodduriyee. Woɓɓe goo fira ɗum, qadri on no ƴetta mawnugol e teddugol fiyaake jemma on. Qadru on hino ƴetta kodduriyeeji ɗi Allah subhanahu wa taala desidata e nder on jemma ɗon ne. Ko ɗon si porto faransi ɓe wiya mo la nuit du décret. Ko jemma mo Allah subhanahu wa taala jonnata décretji. Kala gunndoo aduna Allah on fof, torinooɓe ɓiɗɗo si heɓoto, ko e on jemma ɗon signatee. Torinooɓe galle si heɓoto, faalaaɓe laamu, ko on jemma ɗon. Si plan d'action annuel waɗoowo ɗon fof e nder hitaande nden, ko ɗon décidetee. Allah daali, "Fiha yufraqu kullu amrin hakim." Ko e nder on jemma ɗon denndaangal piiji fiyaakuuji ɗin fof sennditete, ɗi fensitee haa gasa. Malaykaaɓe ɓen tippoda e ɗin décisionji. "Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr." Malaykaaɓe ɓen hino tippo e on jemma wonde e Seydina Jibril, immorde e yamare Joomiraaɗo, ɓe arda e décisionji ɗin fof, min kulli amr. Daali, "Salamun hiya hatta matla'il fajr." Ay hiya hadhihi laylatu salam hatta matla'il fajr. Maana jemma on ko kisal haa bi maana haa fajiri on feera. E tawde ko yurmeende Allah subhanahu wa taala ko waɗani ɗee ɗoo mofte Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Ɗeya mofte wuuri duuɓi teemeɗɗe guluuji no rewde Allah subhanahu wa taala. Ɗee ɗoo mofte kañum he ɓurnaali duuɓi 200. E taariika neleede Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallama, biiɓe nelaa haa hewti ɗoo, heɓaaki neɗɗo gooto wuurɗo duuɓi 300 e nder ngurndan. Jooni non goɗɗo ɓiɗɗo mum mayduno duuɓi 500 haa gasi. Nen makko kirbitii, wulli, wi ɓiɗɗo makko o rammi, o heɓaali duuɓi. Jooni noon ɓe wiyoy ɗon, e annda zamanu aroyta ko goɗɗo seeɓi duuɓi 100. O wi honɗum? Woyi wo si min si mi tawaama on zamanu, mi ñaamataa, mi yarataa, mi rewa e Allah haa ñande maa. Tawi jaa ko enen woni ko faandaa e ɗum. Jooni noon Allah subhanahu wa taala no yiɗi noon ta ko enen wonata majorité ɓurata ɗuuɗde naatoygol aljanna. Tammen on no fanɗi. O addani en ka profité waɗen gokkun ni mawɓe en dongal e waktu. Wonno mo hawrondiri e jemma on, o waɗi dewal, o windante waɗɗo dewal duuɓi 80 e duuɓi 3 e lebbi 4, maa ko wayti tawa sifa mum, dewal gootal. Annditee mo daroyte yeeso Allah, no mari Laylatul Qadriije tati validaaɗe. O heɓi dewal ɓuri mo o wuuri on. Ɗum ɗo fof no e nder ndu ɗo lewru suumayee teddungo. Fii mayru no hawni ko occasion, fursa Allah subhanahu wa taala jonni ka julɓe ɓen waawata, bi maana, wuutinaade dewal ngal kadi. Taqwa on kañum kadi hino e ekkitagol dewal ngal kadi. Gogo on taw ko majjinta kon, bewna, Allah nangi ɗum jogitike. Nala sasa maaki si ɗin no arde e mooɗon lewru teddundu, lewru waɗaandu barki, lewru ndu dame aljanna ɗen udditete, dame yiite ngen sokee, seytaaneeji ɗin tolmee. Alam yaraw anna arsalna shayatina alal kafirina ta'uzzuhum azza. A yi'aali wondema meɗen wurta, arsalna shayatina alal kafirina ta'uzzuhum azza. Tawa ɗi dimba ɓe dimbugol. Ko ɗin kolmba. Ko ɗum waɗi kala ka makiru wonno ka musique watta, ko Sudaysi watta ɗo. Kala otowal ka bobballe en senƴayno, ko bayana watta ɗo. Ko wan noon ko waɗinta keeferaaku kon no jogaa fewndo ɗo. Jon noon jonna yimɓe ɓen tan, ɓay ko majjinta ɓe kon no jogaa, ɓe ekkitoo dewe. Si tawno neɗɗo on no aamunoo juulugol waqtuuji ɗin jowi, suumayee on aray wi'a o juulu waqtuuji ɗin farilla on, ɓeydana mo ɗon naafilo, ɓeydana mo ɗon qiyamul layl, haray o roodike e dewal ngal. Si suumayee on maayi, haray hannde kadi ɗuytanike mo jooni, o gaynay bi maana fii ɗum ɗa. Si tawno ko neɗɗo mo fii rewɓe tampinnoo fii muɗum, mar rewɓe na suumayee ara wi'a gooto memtaake ñalawma. On kadi, so waawi jokkitagol hoore makko ɗon, suumayee si maayi ɓen noon sikkay ko rewɓe njeetato jooni o jogii. On kadi, ko sifa ɗin piiji fof, lewru ndun ari ekkitugol yimɓe ɓen, ekkita yimɓe ɓen okkugol, ekkita yimɓe ɓen ñaamidugol. Si nano on situation wayi ni, no woodi yimɓe ɓe suusta yimɓe ɓen ɓe tonti. Kono ɓe aray ɓe huntode wona seeɗa, ɓe suusindira, ɓe wowtondira. Jogindira e julɓe ɓe, waɗa ɓe neene gootooɓe. Kala kadi tampiduɓe, yurmondiray. Lewru ndun aray ndu frappa julɓe ɓen kala ka ɓe woni e nder aduna. No wawɗa o, si ko a roi, si ko a président, suumayee nangete. Ɓe annda no woodi ko ɓe kafi ko waata ɓe senndude. Ɗiɗo piiji fof hino e nder la'allakum tattaquuna e ko aaya o wi ko. Donc, haray ɗiɗo piiji ko piiji haanɗen faamude, ko tiireten darsuuji moolanaaɗi e nder nduɗo lewru. Ko lewru kadi ardu, ndu no heyɗintinna hakkunde meɗen e Allah subhanahu wa taala, tournen page. Nela sasna maaki, "Man qama ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Kala ñinnuɗo nduɗo lewru suumayee, e dow gonɗinal, e dow anniye heɓugol moƴƴere e baraaji, yaafante mo denndaangal bakkaatuuji makko ɗin. Jooni noon, ko Allah no wiide ko feƴƴi, ko feƴƴi, bakkaatu fof montaama, laaɓi pos. Jooni fuɗɗiteɗen kadi. Keesuuje, keesuuje baraaji yalti, heyɗintinne kadi in tournant ngo fuɗɗo hakkunde jiyaaɗo on e Allah subhanahu wa taala. O rowtilo bakkaatuuji ɗin, o hayfa haa gasa, o wonta e ligne Allah on subhanahu wa taala. Ɗum ɗon fof kadi woni ko addi ndu ɗo lewru, sa Cheikh. Allah.